Kuuɗe Lilaaɓe suura 14 aya 21 yaaki 41. Hawre nder gariiri Afisa. Gaɗa fii ɗum ɗon fuu, Bulus suɓi tokka laawol leyɗe Makidooniya e Akaya yaaki Urshalima. O wi'i, gaɗa mi yahii ton, doole mi yaha gariiri Rooma ma. Sey o lili wallayɓe mo ɗiɗo, Timoti e Erastus, ɓe njaha leydi Makidooniya. Kanko bo o waali balɗe nder leydi Asiya. E carel ngel hawre mawnde ummii nder leydi Afisa dow laawol joomiraawo ngol Bulus ekkitinta. E woodi goɗɗo ba'illo ajurfaari bi'eteeɗo Dimitiriyus. E mo waɗa cuuɗi pamari ɗi mawninki Allah maɓɓe ɗi ajurfaari nanduɗi e gunki maɓɓe debum bi'eteeɗum Artemis. Naa ceede seɗɗa o heɓanta ɓe, kanko e ɓe o huudata. Sey o hawriti ɓe o huudata ɓen e woɓɓe gaɗooɓe iri kuugal ngal. O wi'iɓe, bandiraaɓe am, on andi kuugal nga'al e waddana en ceede ɗuɗɗe. Kadi ma on nani, on gi'i ko Bulus waɗata. E mo selna yimɓe ɗuɗɓe, naa ɗo nder gariiri Afisa tan, amma haa nder leydi Afisa fuu. E mo wi'aɓe, allaaji ɗi yimɓe ngaɗi e juuɗe maɓɓe, naa ɗi goongaji. To en aldiimo non, yimɓe bonnay inde kuugal meɗen. Naa kanjum tan, ɗon ma ɓe bonnay inde suudu mawninki Allah meɗen, Artemis mawɗo. Nden ɓe alay teddinki mo, kanko mo jooɗiiɓe leydi Asiya e duuniyaaru ndu fuu mawninta. Nde ɓe nani non, ɓerɗe maɓɓe metti, ɓe ngulli e ɓe mbi'a, Artemis mo Afisa kanko woni mawɗo. Hakkiilo yimɓe gariiri ndin fuu ummi, ɓe njahi ɓe nangi Gayus e Aristarkus, yimɓe Makidooniya, jaadooɓe e Bulus. Ɓe ndasi ɓe njaari ɓe njayri to yimɓe gariiri kawritata. Bulus e yiɗi nattuki nder moftorde nden, amma tokkuɓe Yeesu kaɗi mo. Haa e woɓɓe nder mawɓe leydi Asiya, digooɓe maako, lilonoyimo, toriimo to o natta wigeere nden. E carel ngel hakkiilo hawrutuɓe fuu njiiɓake, koo moye e ka wi'ata, ngam ɗuɗɓe nder maɓɓe andaa ko hawriti ɓe. Yahudanko'en ngartiri Alijanda metowo ngam maɓɓe. Woɓɓe nder hawrutuɓe ɓen mbi'imo o meta. Sey Alijanda ƴefti jungo ngam ɓe nde'ita o metana ɓe. Amma nde ɓe anditi o Yahudankeejo, ɓe ngaɗi awaaji ɗiɗi e ɓe mbi'a e sembe, Artemis mo Afisa kanko woni mawɗo. Amma nde bindo gariiri ndin de'itini ɓe, o wi'iɓe, onon Afisanko'en, koo moye e andi ɗo Afisa woni to ɗum renata suudu mawninki Artemis mawɗo, e hayre maako jenoynde daga dow, walaa baawayɗo yedduki ɗum. Ngam non e haani pukkinon ɓerɗe mooɗon, paame e ko ngaɗoton. Yimɓe ɓe ngadduɗon ɗo, ɓe ngujjaayi koo ɗume nder suudu do'aare, ɓe kuɗaayi Allah meɗen. To Dimitiriyus e ɓe o huudata, e ngiɗi wullaaki goɗɗo, suudu kiita e maɓɓiti, e woodi gaɗooɓe kiita, sey ɓe ngulloyo ton. To bo e woodi goɗɗum ko ngiɗɗon ɓurɗum non, sey njaaron ɗum to mawɓe gariiri, ɗum moƴƴine. Hande en nder caɗɗum, ɗum wullorte en umminki hakkiilo. Walaa bo ko keɓeten mbi'en dow hawre ummiinde hande, en mbaawataa kokken ceeda geetum ummin ɗum hawre nden. Nde o wi'i non, o wi'i yimɓe ɓen cankito. Nder ayaaje ɗe en nani no Dimitiriyus ba'illo cuuɗi gunkiiji ɗi ajurfaari umminiri hakkiilo yimɓe, nde o yi'i coggu maako ko luumo maako e yaatira gaɗa, ngam e dalila waajinki habaru belɗum ɗum Bulus waɗata. Yimɓe ɗuɗɓe e koolo Annabi Iisa e ala jagganaaki gunkiiji. Aya 21 yaaki 22 wi'i, gaɗa fii ɗum ɗon fuu, Bulus suɓi tokka laawol leyɗe Makidooniya e Akaya yaaki Urshalima. O wi'i, gaɗa mi yahii ton, doole mi yaha gariiri Rooma ma. Sey o lili wallayɓe mo ɗiɗo, Timoti e Erastus, ɓe njaha leydi Makidooniya. Kanko bo o waali balɗe nder leydi Asiya. Gaɗa fii ɗum ɗon fuu, waato gaɗa yimɓe ɗuɗɓe ngarti tokkuɓe Annabi Iisa, bo non no nanɗen nder ayaaje ɗe njanguɗen to gaɗa, haa ma e darnooɓe tuubi ali kuugal mu'en ngal rarnuki, ɓe nguli ɗereeji maɓɓe ɗuɗɗi ɗi ceede.
Gam tabbitinki ɓe alii kuugal maɓɓe kallungal, ɓe tokkake annabi Iisaa e ɓernde go'o. Daga ɗon sey Bulus darwi tokkirki leyɗe Makidooniya e Akaaya yaaki Urshalima. Daga Urshalima bo o yaha gariiri Rooma, waato birniwol Roomanko'en mangol, ko leydi Itaaliya jooni, laamotooɓe leyɗe duuniyaaru e carel ngel. Ammaa ko Bulus dilla, o lili Timooti e Erastus, ballooɓe mo, njaha leydi Makidooniya, kanko bo o de'iti nder gariiri Afisa taw. Aya 23 wi'i, e carel ngel hawre mawnde ummii nder leydi Afisa, dow laawol Joomiraawo ngol Bulus ekkitinta, waato dow tokkuki annabi Iisaa. Amma ɗume woni dalila umminki hawre nden? Aya 24 yaaki 22 wi'i, e woodi goɗɗo ba'illo ajurfaari bi'eteeɗo Dimitiriyus, e mo waɗa cuuɗi pamari ɗi mawninki Allah maɓɓe ɗi ajurfaari nanduɗi e gunki maɓɓe debum bi'eteeɗum Artemis. Naa ceede seɗɗa o heɓanta ɓe, kanko e ɓe o huudata. Sey o hawriti ɓe o huudata ɓen e woɓɓe gaɗooɓe iri kuugal ngal, o wi'iɓe, bandiraaɓe am, on andi kuugal nga'al e waddana en ceede ɗuɗɗe. Kadima on nani, on gi'i ko Bulus waɗata, e mo selna yimɓe ɗuɗɓe, naa ɗo nder gariiri Afisa tan, amma haa nder leydi Afisa fuu, e mo wi'aɓe, allaaji ɗi yimɓe ngaɗi e juuɗe maɓɓe, naa ɗi goongaji. To en aldiimo non, yimɓe bonnay inde kuugal meɗen. Naa kanjum tan, ɗon ma ɓe bonnay inde suudu mawninki Allah meɗen, Artemis mawɗo. Nden ɓe alay teddinki mo, kanko mo jooɗiiɓe leydi Asiya e duuniyaaru ndu fuu mawninta. Ɗo en nani nde Dimitiriyus, ba'illo cuuɗi gunkiiji ɗi ajurfaari, yi'i luumo muɗum ko coggu muɗum e so'oro gaɗa, ngam yimɓe ɗuɗɓe e tuuba e ala mawninki gunkiiji e tokka annabi Iisaa e dalila waaju Bulus. Ngam non en nani Dimitiriyus hawriti yimɓe ɓe o huudata, o holli ɓe lallay to ɓe ngaɗaayi goɗɗum ngam ɓe ndarna Bulus daga waajinki habaru belɗum, ɓe ndullay ko ɓe nyaamata. Ɓe yiiki maɓɓe, Bulus e selna yimɓe ɗuɗɓe, ngam e mo wi'a yimɓe, allaaji ɗi yimɓe ngaɗiri juuɗe mu'en, naa ɗi allaaji goongaji. Aya 23 yaaki 24 wi'i, nde ɓe nani non, ɓerɗe maɓɓe metti, ɓe ngulli e ɓe mbi'a, Artemis mo Afisa kanko woni mawɗo. Hakkiilo yimɓe gariiri ndin fuu ummi, ɓe njahi ɓe nangi Gayus e Aristarkus, yimɓe Makidooniya, jaadooɓe e Bulus. Ɓe ndasi ɓe, ɓe njaari ɓe njayri to yimɓe gariiri kawritata. En nani, nde ɓe nani ko Dimitiriyus ardiiɓe maɓɓe wi'iɓe, ɓerɗe maɓɓe metti, ɓe ngulli e sembe, ɓe manti gunkiya maɓɓe Artemis ndewa, e ɓe mbi'a, Artemis mo Afisa kanko woni mawɗo. Nder mone, ɓe njahi ɓe nangi Gayus e Aristarkus, yimɓe Makidooniya, higooɓe yaadu Bulus. Ɓe ndasi ɓe, ɓe njaari ɓe njayri to yimɓe gariiri kawritata. Aya 30 yaaki 32 Bulus e yiɗi nattuki nder moftorde nden, amma tokkuɓe Yeesu kaɗimo. Haa woɓɓe nder mawɓe leydi Asiya, higooɓe maako, lilonoyimo, torimo to o natta wigeere nden. E carel ngel hakkiilo hawrutuɓe fuu njiiɓake, ko moye e ka wi'ata, ngam ɗuɗɓe nder maɓɓe anda ko hawriti ɓe. En nani, Bulus e yiɗi nattuki nder moftorde nden, amma tokkuɓe annabi Iisaa e higoraaɓe maako kaɗimo, ngam e yiiki maɓɓe to Bulus nattoyiiɓe ɓe mbaraymo. Ngam e carel ngel hakkiilo hawrutuɓe fuu njiiɓake, ko moye e ko wi'ata, ngam ɗuɗɓe nder maɓɓe anda ko waɗata. Kamɓe dey ɓe ngi'i hawriinde yimɓe, ɓe ngaroyi, ko moye bo e iri haala muɗum. Aya 33 yaaki 34 wi'i, Yahudanko'en ngartiri Alijanda metowo ngam maɓɓe. Woɓɓe nder hawrutuɓe ɓen mbi'imo o meta. Sey Alijanda ƴefti jungo ngam ɓe nde'ita o metana ɓe. Amma nde ɓe anditi o Yahudankeejo, ɓe ngaɗi awaaji ɗiɗi e ɓe mbi'a e sembe,
Artemis mo Afisa kanko woni mawɗo. Ɗo Yahudanko'en e ngiɗi loota ko'e mu'en, ngam non ɓe cuɓi goɗɗo bi'eteeɗo Alijanda ngam meta e mbattudi maɓɓe. En nani nde Alijanda ƴeftani ɓe juuɗe, ɓe nde'ita ngam o metana ɓe. Amma nde ɓe paami o Yahudankeejo, ɓe ɓeydi metuki sembe e ɓe mbi'a, Artemis mo Afisa kanko woni mawɗo. Ɓe ngaɗi ka wi'uki non sembe haa awaaji 2. Sey nde bindo gariiri ndin wari metani ɓe taw ɓe nde'iti. Aya 35 yaaki 40. O wi'iɓe, onon Afisanko'en, ko moye e andi ɗo Afisa woni to ɗum renata suudu mawninki Artemis mawɗo e hayre maako jenoynde daga dow. Wala baawayɗo yedduki ɗum, ngam non e haani pukkinon ɓerɗe moɗon, paame e ko ngaɗoton. Yimɓe ɓe ngadduɗon ɗo ɓe ngujjaayi ko ɗume nder suudu do'aare, ɓe kuɗaayi Allah meɗen. To Dimitirius e ɓe o huudata e ngiɗi wullaaki goɗɗo, suudu kiita e maɓɓiti, e woodi gaɗooɓe kiita, sey ɓe ngulloyo ton. To bo e woodi goɗɗum ko ngiɗɗon ɓurɗum non, sey njaaron ɗum to mawɓe gariiri ɗum mo'ine. Hande en nder caɗɗum ɗum wullorte en umminki hakkiilo. Wala bo ko keɓeten bi'en dow hawre ummiinde hande, en mbaawata kokken ceeda geetum ummin ɗum hawre nden. Ɗo bindo gariiri ndin esti yimɓe ɓen e mo tabbitinana ɓe wiiki, ay ko moye e andi Afisa woni to ɗum renata suudu mawninki Allah maɓɓe Artemis mawɗo. Ngam non ko moye e andi wala geddo ɗum. Nder suudu to ɓe mawninta Allah maɓɓe Artemis e woodi kaaƴa manga nga sippa debbo, ɓandu maaga fuu enɗi, e ɓe mbi'a diga dow nga yenoyi. Ngam non e jamanu ɗum e ɓe mawninanga dow wiiki kanga hokkata ɓe barka gesa e daygol e mardiji maɓɓe. Bindo gariiri Afisa nyamri yeeso e wagginki yimɓe ɓen e mo wi'a ɓe pukkitina hakkiilo maɓɓe, ɓe bo paama ko ɓe ngaɗata, ngam to laamu Rooma nangira ɓe e laifi umminki hakkiilo yimɓe e mere. To haa ɓe ali non waɗi bo ɓe nattay tati. Ngam non o wi'iɓe to Dimitirius e yimɓe muɗum e ngiɗi wulloyaaki goɗɗo, sey ɓe njaha suudu kiita, ngam e woodi gaɗooɓe kiita ton. To bo goɗɗum feere ɓe ngiɗi, sey ɓe njaara haala kan to mawɓe gariiri, ngam ɗum mo'inaka nder koyɗum, naa sey to ɓe ummini hakkiilo yimɓe. Nde yimɓe ɓe nangi, ɓe ngujjaayi goɗɗum nder suudu ndu ɓe mawninta Allah maɓɓe, nden bo ɓe kuɗaayi Artemis Allah maɓɓe, sey ɓe njoofe, ngam ɓe ngaɗaayi goɗɗum kalluɗum. Aya 41 wi'i, nde o wi'i non, o wi'i yimɓe ɓen cankito. Diga ɗon haala re'i, yimɓe ɓen cankiti, ko moye hooti wuro muɗum.